Fina bimbi, mi fatta chérie, mi fina bimbi, mi fatta chérie, mi fina bimbi, mi fatta. San wiɓe to MC ɓale to haali min haali festival meeɗa ko wadde goɗɗo yoɓa 50 000 ɗo kala joɓaɗo ko ɓe guyrat mi rimantamo quoi si mi wima hay goro yoɓaka 50 000 anda hay goro yoɓaka 40 000 hay goro yoɓaka 30 000 mais ɗum kalan ko an artiste o wawi ɗum wadde imposé ha ɓe joɓama. Mais si artiste ɗi kala pewani an a yoɓama 50 000 o yaha yoɓo 10 000 bo 10 000 o wiyama ka yahat o e koma jaɓa koma oɗa jaɓa ko ɗum waɗi carrément yo min mbawani wadde arrivé normal a faami yimɓeɓe i tawa hen a faami yimɓeɓe mbaɗoɓe organisé ɓe e ko e mumen ɓe nin tawa hande ɗo festival si waɗi wiye si ɓalejo noddama nene mum hoolino Mamadou am heɓanmin ka ley a faami si mino jogui debbo am wi debbo am o genɗa mo heɓanmin kaale kafnoɓe amɓe ɗoroɓe kam conservé pepi mbiyatmi neɗɗo am mo heɓanmin kaale ɓeeri bimmi mi ari mi holliɓe ko 25 000 francs mi hokka mais ɓe mbiya wona gonga ɓe mbiya kam min ko mi yawroni population a faami mais min ballaka mi rimantama hay goro min ballaka mais autorité ji ɗi nak si a yeehi e dow mumen ɓe ballanma mais a yahani an kalam ɓe ballarama de a faami d'une part a yiya artiste ji ɓe mbiyama non autorité ji ɗi ballani minen mais est ce que ɓeni jaha e autorité ji he min min jogui autorité ji ɗi ganduɗa ɓe ballat kam te mi yaha ɓeni balla kam e côté musique am he ɓeni ballatmi bien ayi neɗɗo ano haala gonga han kala ano haala an haal gonga a faami yimɓe ɓe mbiyama autorité ji ɗi mais autorité ji ɗi d'une part non hay hunde ɓe mbaɗani mais ko ay autorité ji ɗi ɓe gokkara ɓe programme ji ɗi ɓe gokkara programme ji ɗi ko ɓen goni mbaroɓe amen ɓe ko ɓen mbartani minen hande ɗo ko min MC Ɓalejo wattani concert mi ya artiste no yoɓe buɗɗiɗi a faami bon artiste o yoɓama buɗɗiɗi oya wiya non addugami mi gére programme non onko MC si mi noddima ona Big Bara mi noddima hay muɗum yoɓta hingal makko ba on ko minen keeri galleji a faami min mi meeɗi kam noddude concert bo kam yo bon min kaldi prix na ka moƴƴi après le gagne goɗɗo ari way ko wona Mamadou ɓiɗɗawa o hey en jotta o hay mbuɗu wona joɓendu minal o ko ɗo arananno ɓiroɗam tu vois ay ko ɗum ɓe mijoro ko kaari ko ɗo arananno ɓiroɗam min komi gaynako min komi yiyano ɓiroɗam ano andi o wona kaari ko ɗo affaire o no muusi kam metti kam quoi a faami mais mi haalani e hunde par ce que yimɓe keewi e hunde mi haalta kono ɓe joɓoyno kam de par ce que komi liggoroni hande ɗo larnomi liggortol ɗo mi jiɗɗamen ɗi nani dula yo dula hande ɗo simin ngala galle simin naywiri noon tan walla ladial si heɓi minen Allah damɗo o ɗum wireno ɗiyena ko rewɓe abboro noon ngal ko ɗo wonno yima ko rewɓe addoro noon hay hunde mbo ala ɓiɓɓe mum ɓe dinin jilo faami jonno minen noon simin keɓani balloɓe ha on ɗumantina ko tampere amen gonta simin yimɓeɓe chaque fois si ɓe noddi minen non kaari wallu minen koni hankano wallu minen kono ko ni watte koni wallu minen balliramo prix mo mbo haali o si goɗɗo yimo kaari ko han addunoɗo oñan kaari mo wiyama ha komin tigui addimo kono yombo ɗum kaari hay a yoɓimo 10 000 francs mbo ari tu vois ko noon ana faala wallude ɗo ma mais ɓe ma ɓe goni teddinani ma ɓe teddinani ma kono mbaɗirta arrivé si a immima ɗo a jooɗoyima Dakar wiye wona yimbo woppi Kolda o yahimo jooɗoyima Dakar mais siko Dakar naɓe ɓuurima respectude joni noon hono mbatta musique o e satti i satti ballal ngal e heddi musique o nag yahi diaspora o yahi par ce que ko Allah e WhatsApp groupe de WhatsApp ji ɗi e musidɓe men gonɓe ronɓe a faami par ce que sa yi joni artiste ɗi ndiwa ɗo ɗi yaha Italie Espagne en France en Allah e neɗɗo a faami ko neɗɗo o waɗi ɗum ƴettude Allah alhamdulillah ɓaali neɗɗo e heeɗi ha ron bon mais heddi musique o heddi trop e nder saare he minen jima nag minen kellani kaari jimol magol kono ano wuɗɗini jimol kaari an ko an ɓuuri wawde yimɓe men no gaccuɗin kaari an ɓuuri wawde kaari jiɗɗi minen musicien ji ɗi minen jimoɓe ɓe minen kawride minen ala ko ɓuuri minen hawrude a yaltinat ɗo jimol ma ngol waɗa cartonné kaari he kono jimol ngol weeli hatta hey ba ar wawi jiɗɗi kono a yiramoyama ha hin ɓeydirɗo a nanta a yi ara neɗɗo ko noon wallirta neɗɗo walla sin waɗi concert an gadda yimɓe a wawani nattude han mais addu nattinana kam yimɓe walla mbiya kam himmi sodama billet ji ɗiɗi bommale par ce que concert kolda billet ko 1000 francs walla 500 francs wona bo 1000 francs 500 francs mbiya minen ko ɓuuri yombude ko mais ko kaari ko hellanamma hey kaari ano wawi jiɗɗi kaari ko jiɗɗira mbawɗa kono a nanta jimol ma ngol weeli hi weltima soɗɗo goro walla ɓeydirɗo ko jara studio non a yira ɗum jamais a yira ɗum
non joni si wono yi ko musicien no wali sek mi adda do walla goddo han stade o heewa yimbe be njoba be nata non jiruda do yimbe be bura yidde janam be gacca yimbe muy mais ko dum woni complexe mais da hono yire pular quoi wadi do au mois d'avril mi sikku kaddu mak fonno wadde concert oui wali ari bi wadi do chamboulé des trucs comme ça non jiruda complexe ko dum woni complexe bolo ko mi wi ima non ko dum woni complexe kurade ko godda ko point amine minen illa minen me ngala hunde ay fus me ngala ay hunde me ngala addi wali sek an andi carrément yo hay an wali sek wi amayo no yobanam tan bi am d'avion et puis wala matériel am ci do ngara mais minen ni lardo public o ko buri minen bo yidde minen jima ta public hay hunde men carte do men gimmo men badda teppe haru concert watta hande dum piko minen liggi dum de addude wali sek joba wali sek des millions